o heliñi o tokkiri ñeeñaaɓe o firti fara banna o lumbire sawa koola o ƴeŋtiri ko jaafalil kaay o nangi ɗon ko daali mamuudou o tumni ɗumen nam seli o wari Samba molo bile keefeero say ko waajimbo o seli o wari muri baasa ko keefeero say ko waajimbo o seli o wari tunguru baa booja say ko waajimbo o seli o wari booja ba sunguru ko keefeero say ko waajimbo o sali o tagi leggal daande mum ɗo toroɗo huccite kuña kaari o ñippi ɗon juma mbanjugu jarato gimban toroɗo ñippi ɗon juma ŋaarada garangeli man toroɗo ñippi ɗon juma mamadi kanjañoro karonga jawarata mene mene gilajo denso jongoye mamoudou denso kolomina ali woyetele to segu o rendinimo e amadou mba amadou hamdallahi pulla amidou dani suuɗani pulla ɓokkiɗo kuren ñeembe mbo ɓokkaki gay boɗe e ñañata ɗo noon hande e nder wuuro Soogi ko min Demba Kumba Jiidi ko Tall Sada Bukal Sada Aissata Dialalo Sidiki Modi Mbay Jammal Kana ko Posin arɗo Sidi Mbocce Mbodj ceɗɗo mbeñu ganna Samba Mayram Molo Baroga Sandigama saɗaka ñalano woni daɗɗiri Kumba Kañan lila dawol fewondo lan baban Hamadi Paali Cillani baban Mamoudou Seydi woni ko Sidi Cillani e Paati Cillani booli dañma kala wasani kono wasma kala borama yuman walla kosam jogi malandu Hammadi noon andi won ko sarankulleɓe kaaji sarankulleɓe mbi ko nasirenni haaba sirenni lemme lanta bonna a gana sira duna sore meñani bare lelme gana bonno saguindaɓe ñaaho so onen gedda yillo oti an ganan munon kuto anna sirite ɗum kamɓe ga yitte gaɓe na kufunen kilo so tawi a tañi bagui a ñooti ɗumen nan tuuba wallahi ma Allah ɗe kewɗe keɓ kufunaji mbiɗa takki ɗo ane kadi Demba Alseyni Demba ko bambaɗo suudu baade ɓuure ñalaw maaje en Sinthiouji ɓuure Sinthiou Bocar Sada sawa ko wata Diallo ɓuure ñalaw maaje e ɓoye kono ko worɓe ɓuure benduɗi Samba Yero Gudiri paade godal ndaw Aysa Bagal Daado to Baga Diaw noon mbiɗa wondi ɗo ane kadi e Mody Hourey Seydi Ba bawɗo basorɗo bakkilaniɗo lamɗo subahanahu wa taala dimo battotoɗo gomaɗi gollanowo lamɗo subahanahu wa taala cuuso mo wona kulɗoreedu moƴƴo mo wona fumoro gala mo wona gujjo joɗɗo mo wona kolɗo e dalalo lumbani ligi wasanima bar falle jiga ndo mo yabba jaaru jinnaɗo o yoni hangadin Hammadan ko Hamadi nama sampore ɗo yoni Hamadi nama sampore